bandiraɓe tedduɓe ɗaccon hakkille feewi lefol men gadanol ngol en keɓani haalde hen e mande ñalawma o e noon hannde ko mawbare ma mbiyen talata goo lewru korse ujunaji 2021 eɗen jokka e ɓataki Amadou Malick Gaye o wi Mauritanie suuɓi ko wattudemi e juuɗe nokku kisal laamu Sénégal. Allah ina andi mbiɗa wawno ɓoccitade commissariat ñande jamma altine e ñalawma aljuma hedde waktu 13 kono cuɓimi ko wattude fiya kam e juuɗe mon. mbeɗa andi wonde gonka Nouakchott moƴƴananomi, mbeɗa andi kadi hujja dowla ala ko faala. jara boom e oɗo saaha hono no saahaji ɓennuɗi ɗini ala mo joganimi hen hay hunde. waɗi ɗum neɗɗo foti tan ko haɓede ha joofa hade fodore yettade. soko fodono ko yettima warde ɓernde ala ko nafata, jebbilare ɓuuri moƴƴude mum. neɗɗo foti wiide tan ko ɗum fodano, caggal ɗum hoccitina ko fay arde wasa yeccitade. wona joganademi waɗi mi siftindema ɗeɗo gueɗe kala, ala addanimi siftinde ɗum koye miijam caggal ɗiɗo kewuji kala hay goto fotani yobtorademi salade gollade e Mauritanie. si bomi ronku nde jaami Sénégal. si bomi ronku nde jaami Sénégal kono tan mboɗo jotori mi juumani nde garmi ɗo nde min fof e nanganode e sokanode oga banggue maayo mawgo. ala fof no parti amen tampirano, ala fof kadi no parti amen tampinirano gouvernement o. kono ɗum fof e waade noon mbiɗo teski kala nde ɗaɓɓirnomi gouvernement Sénégal golle mi heeɓiɗe. hitan 1993 mi nawanoma jagorde Njulagu. caggal ɗum batu jagorde nomimi e ardode duɗal karallagal ñamele. e hen saha kala mi rokkama gueɗal ha timmi. tagire ɗimmere woni hunde e toɓɓere ɓatake he. joni noon sa yamiri hoorejo mi arta e gonka nder ndera Mauritanie hande ka. ko kalnomi e ɓatakam ɓennuɗo o ko hunde nde gonɗinmi, ko ɗum woni ko miijimi tigui rigui. mbeɗo jokki e wiide wondemi wawa famde ɓaleɓe Mauritanie ina mbawi jabde janggude faraysé to école calo janggude arab ɗemgal diine l'islam. wonande ko ɓuuri hewde e jinnaɓe mabɓe.
so arti am mbeɗa yakori jofnude ko neɓani tumbitere adande lawol arab coñce min fof e wasde fewnitade e suudu kaso gonmi ndu suudu no ganduɗa ko niɓɓuru ndu yaynaka ɗum noon mi wawa gollade jamma. e ko jangganmi ko mbiɗo waɗa doggollo kelme ɗe pular luuɓi e arab eɗe kewi no fewi ina darji e aadaji amen wonde fuutatoro ummi koye kelme arab uujɓe tor hono no gandirɗa helmere tor onon gandirɗa helmere tor nde noon ko nokku nder jogdu arab e nder Sinayi nden mi gonɗinano kono gandal seeɗa ganniyankagal ngal puɗɗimi hebde ngal addani kam jabde ko ɗum gonga ɓuri ɗon boom mi gonɗini ko wiyete wonde arabeɓe e bani israila en gummi koye jillodiral hakkude ɓaleɓe e ariye en waɗino saaha hay allaji mabɓe ɗiɓe ndewannoɗi ko ɓaleɓe gonno te goto kala ina farnortono ko ƴiƴam ɓalejam dogata e nder ɗaɗi mum ko hande gueɗe ɗe puɗɗima waylade gonka hande ka kadi kam e hoore mum koko wayloto ko noon aduna yarata aduna woni hen ko waylo waylo to banggue ɗemɗiyankagal e miijam na nattodiral ina woodi hakkude arab e ɗemɗe Afrique no fuɗɗode ɗo ɗen ɗemɗe battini e arab ha hande batte ɗemgal Égypte ɓoyɗo ngal ɓaleɓe kalanno ina tawe e kelmendi maggal kono caggal islam arab battini no fewi e hunde e ɗemɗe Afrique naji baɗe no pular ndeke ala fofo hujja mo ɓaleɓe Mauritanie jogui gam salade janggude arab mboɗo refto wonde ɗum ɗo ko hunde himmude nde poɗɗen salade jalɗo e gurdam leydi ndi sababu fitina korejam ma mbiyen sababu fitina koreji amen ɗi ko goɗɗum kuulal sariya bawnugal jangde ɗemgal arab ngal ko hujja gaddanɗo mettere moftanoɗe ko ɓooyi fuccitade hono no moɓodiral Nouakchott e saaha mum won miijiyankoɓe mbasi wasde majjikinade gonga hay so tawi noon omo warma e miijam e nder Mauritanie wasde sudde gueɗe ɗe jogorani warde hay goto e ɗum waɗi boom ɓuural mawgal
ɓaleɓe dande maayo ina tiiɗa Mauritanie nagal mumen kono ha e oɗo saaha ɓe dañani hiisorede no wonɓe e cuuɗi mumen ni ala e mabɓe wawɓe wellitade so wona alana en wawɓe muɓɓude guite e sukkude noppi e jabde hunde foof gonka ɓaleɓe Mauritanie ina nandimi hen sahaji e gonka arabeɓe Algérie naaɓe hakkude hitandu 1995 e 1994 sa ƴeewi wone banggueji gonka koreji amen ɓuuri bonde to nder hepti yogay koreji amen koko hepti kam ko serdi ɗum tan ko min jagguirmi hooram taw kono Afrique na joni mbiɗa wawi wellitade e dowlaji Afrique goɗɗi ko yogay mabɓe mbawa ko hol e mabɓe mo meeɗa wiyede ko koɗo waɗi ɗum jogade kayitaji Mauritanie tan ko ha daña golle miijoji jiyagu ina dolni e leydi he wonande Mauritanie naaɓe hewɓe kala ɓalejo ko jiyaɗo ko neɗɗo mo timmani ko ɗi miijoji tawete to banggue politique yeru wonande woni yimɓe ɓaleɓe potani halfinede woni ɗin poste uji jagorɗe walla ardade woni ɗen golle dendade yeru goɗɗo ƴetten yeru to kewendi ɓaleɓe safalɓe e leydi he e saaha tubakoɓe yimɓe ina kawruno wonde safalɓe ko pecci ɗiɗi ɓaleɓe ko feccere wotere caggal loi cadre woni nde suudu sariya e gouvernement mo kewendi mum wonno safalɓe toɗɗa wonti tataɓe nayyi e nayaɓal hande limore tugnitede gam feccitade postoji député ji walla jagorɗe e rokkude stage uji walla golle sen ƴeewi kadi bandiraɓe tedduɓe hakkude leydi ɗiɗi ɗi ko joyaɓe nayyi wonande safalɓe e joyaɓal wonande ɓaleɓe mawɗo wiɓe sikki ala hen wonde hiisa tubakoɓe o ala ɗo tugni kono kam kanko ɓuuri nunɗude saabu limoje hande ɗene ngala ɗo tugni kamenne ille fandare mumen tan ko ustude mbawka won hen leñol ɓurna gongol ngol ɓeydi ɗum hulɓinade kadi ko woni safalɓe hawtotoɓe hay ndeɗo limore ɓaleɓe wattidinde so tawi ɗiɗo miijoji dartinaka hay goto anda ɗoɗi paari yimɓe kono noon sifde kayit windande sariya tan wiyo ina sarɗina wonde leƴƴi natti e Mauritanie ɗum ñawdata caɗele ɗe ina wiya wonde
leyɗe socialisme en ina jogii ngal ɗo ɓural hade maɓɓe yaɓande tabitinde hunde maɗe kebla yimɓe no moƴƴi ɓe ummina jewte ɓe paccirana yimɓe ɓe e nder parti he e nder pelle ɓesgu e nder jayɗe to radio e télé e ko nandi hen beele yimɓe ne paama jaɓa ko hesɗi ko sen ƴeewi laamu ɓurnongu sattude e windere nde ko laamu Hitler kono ko ina wona duuɓi kala ko yiɗi e Allemagne ko ɗum wonata ko dagi o nanni leydi makko e caɗele tengtuɗe ɓurde fof fuyde kono kanko e jagorgal makko kumpital paccirtuno Allemagne naaɓe kala politique moɓe ummani beele ina paama jaɓa ɗum ɗo ko hunde fonde miijeede ɗum ɗo ko hunde fonde miijeede e miijam caɗele nder Mauritanie jeñirano noon fof ko woppude gueɗe ɗe e wasde huccande ɗe addanta ɗe ɓeydade sattude ñawdude sibbu kala hunde won ɗo yettoto wawa ruttade way kono ñawni wonɗo heɓata safrotako holko Mauritanie hatujini Mauritanie ne hatujini tawa e needi nduumidi leƴƴi mum ɗiɗi ɗi beele eɗi paama wonde eɗi ɓadodiri no feewi jiidigal majji ɓuri ko gotol e majji kala sikkata ko weleede ɗi e mettede ɗi kala Mauritanie naaɓe safalɓe e ɓaleɓe ko ɓiɓɓe yumma te ko hoddiɓe kadi guurdi e leydi gotel ndin ɗon needi ina foti yaadude e mbayliguuji jumtuɗi gaddoji ma gaddanoji ɓaleɓe ɓe tinde wonde Mauritanie ko cuuɗi mumen ko hen jeeya ko ɗum tan gonka ka namdi bandiraɓe tedduɓe natgol Mauritanie e fédération Mali gaddoje to banggue dosde leydi gouvernement fédéral ceerugal e nder sanɗaji calagol jangde arab e ko nandi hen ɗe gueɗe kala ko peñirɗe nden muyande so ɓaleɓe Mauritanie coftanano ɓallodiral mumen e Maghreb ɓuuri jeyde sababu mum ko hulde woto gonka mabɓe ka woni gonka mabɓe ka moƴƴano ka ɓeydade buujitade salare arab nde wayi kono dartogol kiiɗal ni wona goɗɗum ko faati e mbayligaji ɗi e koye mumen miɗo sikki
kewendi leƴƴi ɗi ɗiɗi kam e ngalu leydi ndi katujinani e gouvernement fédéral ɓuri himmude e heñorede ko tabitinde potal to banggue golle e nder nokkuji laamu e nokkuji keeriɗi gueɗel ɗimbel ngel ko artirde santas tataɓe ɗiɗi tataɓal to suudu sarɗiyeji e to gouvernement an hoorema Mouhtar Ould Daddah a wagginino yo waɗe hoorejo leydi e cukku mum tawa ɓe jiidani leñol ngon miijo ina foti ƴettitede hanno suudu sarɗiyeji ndu ƴettude ngo e hitande 1990 e 60 tan ko wasdema tawtorede jewteɗe e wasdema tengtinde beele miijo ngo ina ɓenna bandiraɓe tedduɓe ina gasa tawa ko ɓuri hewde e sahaji ko capato wonata hoorejo leydi ndi ala ko bone ɗum so tawi kay cukko makko o wona neɗɗo mo ittata e ɓuɓri wattata e nangue tawa ko kohowo mawɗo no feewi jaɓanaɗo cuɓiraɗo lawol démocratie woni potal dokkaɗo kadi mbawkaji tabidɗi eɗen mbawi ɓeydude hen lomlomtodiral leƴƴi ɗi to gardagol suudu sarɗiyeji ndu mboɗo sikki tan mbayleguji mbayligu battidigu ngu jotodirani haydara e leƴƴi ngu yowiti koye goppugol golle bellitagol ɗum ɗo ko hunde ruttinore caggal bonnore politique Mauritanie neɗɗo foti jabde lawol parti ko tawa heblama no moƴƴi so tawi taƴodiral waɗi jomum ina foti jogade nundal yaltude so tawi o waɗani ɗum o muñanama ha wote jonti ma laaɓoy hoorejo leydi mbeɗa yanana so ɗiɗo mbayligaji cakkitaɗi dowɗi tabitinama potal to banggue golle tataɓe ɗiɗi tataɓal cukko hoorejo leydi lomlomtodiral to ardorde suudu sarɗiyeji so tawi ɗi tabitinama ɗum feewi so tawi ɗi tabitinama ma ɗi gartir hakkillaji ɓaleɓe ɓe janane wonde ko gonga e men eɗen jiiɗi tigui maade gendi men Mauritanie ko gonga noon ina waɗi safalɓe sebbitiɓe ɓe jaɓata famde ɗum kono so tawi pellital ina woodi tan hakkilantagal wattinta ko folde ɓuri foof hawdemi e gonka politique Mauritanie ko gotagu tabitinagu to banggue politique kam e cosgol parti ɓesgu kala ganduɗo gonka politique leydi ndi e wonɗon saaha
ndereeru e yidde wonde yimɓe ɓe kam e ɓerɗe mumen ina andi ko hunde mawde mbadda ɗon. ɓayri a wawi wadde ɗum mi yiyani ko haɗanma wawde wellidde ɓiɓɓe yummiraɓe hono Mauritanie safalɓe ɓaleɓe. To banggam mbiɗo duwonoma an hoorejo mawɗo leydi Moctar Ould Dadda, yo Allah walle. mboɗo ñaaguima nde jamirta kam bayyinde oɗo ɓatake no woniri ni e jayɗe Mauritanie ngam dogde nannanti. jamirami kadi sarde hen tumbitte waɗi ɗum ko toɓɓe kaalaɗe hen ɗe fofo ina toɗɗi kam min e hooram ha ɗon tan wawi hadde. guilay joni an hoorejo mawɗo leydi mbiɗo wima a jarama Amadou Malick Gaye, Dakaru hitandu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeegom. bandiraɓe tedduɓe musidɗo men lycée Sy o wi mbaynigu mayde ko damal gotal hay goto wortata daga wuuri foof mayde ene sellina balle e golle moƴƴe ne ɗaɓɓira kala guurɗo mo ha bada ala. Amadou Malick Gaye mo Fouta ko leñol ma foof guranɗa. Seydi Gaye ko an faggani ɗum hoorema. joom cuusal e caasal ko ballal tagraɗa. o yettuma e gurdam ma nde timmi ladial ma ko ɗum goyraɗa. nde rewo ƴiwi bone toɓi musiba riwtude honnoɓe tettude jawɗele warde pittali hoynude tedduɓe on saaha gummiɗa ane wondiɓe ma. ko ballal gummaniɗa saabu ko ɗum tagraɗa. nguli e ɓuuɓol ɗom kay heega yomata.
jamma e nyalawma subaka e kikiɗa amata nde tampere noddi notiɗa ko ɗo ndeke mbayligu hoddira ndar lisa dagana cangayi cile cawle jayen jilliɗa sabu ha kumpitoɗa ɓe toñaɓe e leydi mumen jaltina Podor njum Paate Galo Daara Sinthiou Dangde Ndor Mbos ƴangɗa moni hen kala ɗo woni jettiɗa eɗen timtoɗo timtol gendi yanki holi o gendi yanki ko Gaye Amadou Malik mbiɗen ko ñande aljuma nogas e jeegom lewru men hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeenayyi ummima Dakaru mo wonde diɗɗal makko e payto to Rosso Sénégal ɓe mballoya riddaɓe fiyaɓe duñaɓe omo nawaniɓe balle nden ummima Rosso ɓe payto to Njum nden ɓe gari ha Fanayi ko ɗon ɓe potte ceerno Ba on saka o hoorejo piip kanko woni jatigi mabɓe Demet ɓokki walalde siwre camɓe ndewɗa goƴaji mabɓe keɗiɗa kaska dariɗa ani wondiɓe ma ko yurmini heewi ɓerdema ko duguel woni walano dendagal wondiɓe ma aljuma aset alet o subaka mo dawɗa duguel galle baba ma juude jaaɓi fo nde ɓito cubalel Abdallah Waalo ndewɗa jaranguel salne nguyi pete ha Galo e ñallinɗa aset nogas e jeeɗiɗi lewru men ɓe gari e guure kewɗe nden ɓe gari ha e Ndor Mbos ɓe tawi ɓe terta ɗon tertugal manggal ceerno yimba Amadou totten ɗo tutan ɗen ɓe jawtimo wi ala ceerno jehen nder wuuro ɓe teddina ɗon ɓe mbaloyto wiyete duuñel ɓe pini ñande alet nogas e jeetati lewru men aɗa rewdo caɗele ñoolaɓe beele ballal gadda o fetel jihade jungo ma mo tamɗa annima moƴƴo mo joguiɗa hen caggal a yarata alet to Galo yomo kirduɗa gam de tampere ɗo heptima ha ndeke hoddiro haytata to Njum gartuɗa ndeke ñaw mayde docteur mum ala jamma alet nogas e jeetati lewru me e jomma duttiɗa ko ɗo timminelal ngal jomma nelnoma e leñol ma pim woyi pim hiwti ha bayeji en goppama ɓe gari ha tebugu ko ɗon gendi yanki fuɗɗi faaleere Hamidou Tall haalde yimɓeɓe ɓe tacciri nguy ɓe payto wiyete pete hakkude nguy e pete tulendu mawdu hulɓinidu rewi hakkude mabɓe gendi yanke tampi ɓe tumbayi oto mbo wonno mbattimo oto ɓuuɓde naana ɓe gari ha galoyoɓe nayimo galle Cheikhna Ly o wi nawe kam galle jatigam woppa si ko ɗon gendi yanke wayri haalde koko wonno anni mabɓe ko yaade to wuro Sogi Allah hollirani ɓe
makko mbiɗen ko ñande alet mbiɗen nogas jeerde lewru men sanga waktuji jeerde jamma gendiyanke hawre jomum ko ɗon ganda Luuki Suni jomnudal e yadlitare waynima Ousseysou no hoɗima wirnima jaalal ɓamtare ma nelaɗo foof koye leñol mum nela kono koye ɗemgal mum tengtina so wona Amadou mo Makka on koye windere kala nela koye jikku makko lubraɗa koye nundal makko cuɗiraɗa woni a dañi manore e ma gacce ndewata e ndi gabri ndi leliɗa waliyaɓe ndendi ɗo nduwi o jikke soyata Fouta fof ina yettuma sabu darde nde darinoɗa e saaha ma kala mo yettani sababu hay Allah o yettata hoto so jikke mo waliyaɓe Fouta fof ndendi duwanima ya barke jibinaɗo Makka leli Madina mo Qur'ana tellina same leydi ɓe gocca kadi ceerno min mbi ceerno jaɓalla koy wallahi mboɗo jaɓalla ɗiɗam tan yi ceerno Amadou teddinama Amadou innirama laaji innirama nokkuji to wiyete centre bopp hande ko centre Gaye An Malick wiyete ene juuli mo mbiɗen ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye Amadou yurna ko ñande altine nogas jeenayyi lewru men jaari ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeenayyi allahumma ko funduru worama on jaara